video mo be yaltini no be ni o kidnappama no ko non menen kadi me yetiraga be inni on o yettama o kidnappama parce que min hanki mi hanki jemma jogo winda ni la message supprime message on message mo windanno mo don non tawi mo windanno la non o ni ko story an o réagissé mo kono hari minge makko mais son kino fi jiunku parce que jiunku depuis nebi yimbe be no perturbe mo ka réseaux sociaux depuis nebi si yimbe be andube be fop no andi o perdino comme to makko dun no fop himo andi dun no fop ko hoore makko rewi o perdino comme to makko go ko comme to makko o perdimo wadube dun non ben kadi hino andi be ton a fami mi explicante do woni fitu no famira kanko tigi mo arte mo yewta on o explica non fop no fojjirno parce que min hilan andi fop hino woniri don andu be fop no way jabagol ina wi o perdi compte makko re fuddi kebude 1 million d'abonnés so fudditi do e ba o fudditani hore makko simi fami ko hakkunde blogueur wobe ben ko du wadi be woni zalu e makko ha be kidnapping mo na du woni raison kidnapping makko mais o hebino dum don ko fi andi ngollon depuis law ben non be harcelayno mo be habidayno makko tulta wadi ha min e makko me yewti min on jodo bayno on do supprime message on weti bimbi be ni la ngona bama ngaldi mi yewti de jo mi explique mo be jonni lan contact go be jon on contact mo be jonno la non ko on don contact dum ni haji wonku hetti hakkunde ngi Allah mo woni on halande du coup ko mi halanta on ko mi halan ko du wadi be kidnapping mo wona goto zaluzamo sabu abonné ou autre goto zaluzamo comme inni ko on jiwo don o weldi jo makko don woni raison woni sabu haji won hetta ko weldijo makko goddo go hi ko on do woni sabu ko on don passi men contact on contact do walli men jiwon hetta mais ko dun don non min est ce que non joni on jiwo don wona complice on jiwo don est ce que wona complice no jiwon déjà ni hay wala konakri mais kanko jiwon hibe welduno ko dum fami be welduno ko honno non o hebirta numéro kidnappudo mo jiwo la bana non habbola mi halnama kanko jiwo hibe welde parce que mi noddimo mi landika mo mi kadi mi trouve dum non bizarre min ko honno wata la windirande oni lan kanko jiwo be yewti hanki e 15h a fami ay be yewti e 15h o explica ni la o inni wo kanko mo soupçoni yimbe mini aw joni addu numéro be soupçonuda ben fop ndaare ko no wadire ballal alla jiwo hetti du coup mimi wata jonnude raison jidin fo mais wallahi je te promets so hetti hore makko e jammo ere nini hayo hotali ka mabbe parce que yimbe no heewi ka mabbe a fami yimbe no heewi ka mabbe o hotali ko mabbe acci ha o hota ka mabbe o jottino o hubbine telephone makko hayo wata connectagol mais wawali communique gol modja parce que yimbe be no nodda mutum o ara o jonna on information wondo fiable hara yimbe be nyaawali mo be anda kon no fe'iniri tabe nyaawu apparence makko andi min ko piyum gotun taw goy jibi mi taw seeda jiwola baado bayr wana mi fenu welda e goddo on weldijo ma do yiltito kinna peda on inna mi do andi on ka woni jonnama numéro on yewtida e on don hetto on tigi o weldijo makko don honto woni no o weldijo makko bon be noddudemo écoute min bledar min ko jawni la mo fetti ko o inni mo sikkiti yimbe himo anduno yimbe be andindiri a fami o inni mo sikkiti yimbe mais jiwon nini hayo alado parce que min kadi ko mi halani o mi trouve bizarre koko on don o windani la message o supprime hila ngandi hibe habuno o dumannike jango bimbi min nama jiwon nabama joni non mi fuddi famude goddo windamma weti bimbi tawi o yakinna pama ko dum min ni on fi Allah o windando ma don no jonni on information ji ko wonno don na kanko jonni men information hayfus na kanko jonni men information mon frère ouais dum do acce fi Allah kanko tigi en personne o ara o explica non situation fi Allah taw nyaawum ok joni ko minnuma kon windanan do joni winda mo yewto o fait mi bledar ko jawni lan o fait andi do ko fi anani mi dumanni ma mi wadi ma retour windanan joni
ko fi affaire jiwungu wana wolede mais moi je trouve pas que Allah taw dumano taw ñaawuma fi nene makko déjà ça n'a rien à voir wolo fi métier biro en ko numbe hali fi métier nene makko ma fi goddum blédar excuse-moi s'il te plaît ça sert à rien andi ni ko sabu o haalo do fi nene makko do sabu o haalo do fi nene makko do non na ango goddo go sabu o haalo do fi nene makko do on don kondo no wadi simi jawi mi halani dum voilà min ko dum jawi jawni lando ça n'a rien à voir yaade de luem be fuddike bonnude inde jiwunku be fuddike bonnude inde makko nden enfant mais donc lan andi nini o wata jawde o justifio ko hande on ko hande on anga même les preuves je peux vous envoyer mi holla o mingi makko ko me yewtata kon fop e ko e dumaji makko ni fop taw ñaaw goddo nganda jikku makko fi Allah mais ko dum don mi faala inu ko non nene inni e dum do nene makko ko ndum inni min nene makko waawale hay haalide de hande nene makko no fesatu ko kanko tumbe mari biddo ko kanko tumbe mari biddo be yewti die makko téléphone be landike mo simo e jam be ni mo e jam minita be pose mo question jaaw hetta hore makko ouais donc adi je suis d'accord parce que nini o hotali ka suudu yimbe no heeka mabbe ko nokku gobe nawrimo so hoti ka suudu woni stable o artay o yewti day yimbe be non mimi famali au programme donc c'est ko dum no se mini on focalise fi programme goto ta goddo ardo détourne attention ma inna par exemple ko wuri so innete mo jammiti dum do ça n'a rien à voir andi gible dal ko jodda do